yeɓiyankoɓe télé ayaw Piindi TV mo kala mon salminama salminago nede salminago teddugal on faami ken yaltuɓe ñiiɓirde meɗen eɗen gayɗo e département mo Rufisque somi juumani e commune mo Bambilor e kadi sa welama mbiya commune Tivaouane Peulh gabbiɗen ɗo ko musidɗo biyeteɗo Gorgui Ba mo ganduɗa on jii ko holli en ko on jii ɗiɗo nokkuji pewnaɗi ɗiɗo tenaji pewɗi ceenal denewal pewgal moƴƴal nokkuji jubbinaɗi jaaƴi ko promoteur immobilier ko adi foof Gorgui calmina bandiraɓe yeewi en koɓe o Piindi TV eyyi Abou Diop ɗiɗi ko salminima no juurimama mi salmini dendagal Pulaar ngu on wiya bisimilla moon on gari hande ɗo e commune Bambilor walla mbiya commune Tivaouane Peulh ñagga nden noon neɗɗo on wiya bisimilla moon on beltanama on gari hande agence immobilier Ba et Freres ɗo woni ko ɗo e Goromde joni noon neɗɗo on wiya bisimilla moon neɗɗo on bisimilla Pulaar o foof on beltanama ha no fewi neɗɗo on wiya bisimilla moon Gorgui gaga tereji ɗimin jiiɗi no fewno ha fewi hol golle goɗɗe ɗo liggotoɗa saabu won agence uji ne jogui ina maaha ina mbaɗa gérance ina ndena ina liggono yimɓe liggo nde mairie ji e mi woɓɓe waɓe noon hol golle ɓurɗa wawde gollade hen eyyi Abou Diop comme no kaldirɗa ni tan golle ɗe ɓurmi waw gollirde hen woni hoɗum woni minen min mbaɗata terrassement meɗen mbaɗa kadi location guure eyyi terrassement o mo min mbaɗata aussi ne ko neɗɗo jogoto leydi mum ara yiɗa waɗanede morcellement min ara min jewti hamin nanodira somin jewti hamin nanodiri ara min mbadda protocole d' accord min mbaɗi protocole d' accord si waɗi ɗum kañum yo min jah min liggo min liggima ha liggey o paari min mbaɗa protocole de partage min mbaɗi protocole de partage o kañum ƴetta quota mum minen min ƴetta quota amen commune o aussi ni min totta ɗum quota mum si waɗi ɗum kala cohluɗo terrain minen min jeeya ɗum eyyi ko noon min goni liggorde quoi eyyi ko noon liggoy o yarata noon yarata ko gon aɗa heewi site uji kono oɗo site mo jiiɗen joni no wawi wadde fayida no fewiri ni beele ko an jeene hoorema guesa ba walla ko goɗɗo tottuma ya gollan ɗum on ɗon site ko ɗum site am hooram ko min jeeynimo hooram ko min ligganimo hooram ha o paari manam kala mo gandanɗa ne haɗa sohli terrain sa ɗo ari si en jewti ha en pamadiri tawi en weeli Allah si en nanodiri e dow jaam sa ɗon sohli terrain meɗamo wawi yeeyde terrain yimɓe heeɓe no goyto to banggue kebgol kayitaji wiyan tan commune Bambilor walla Tivaouane walla Tivaouane Peulh ñagga kono ko ina yaaji Sénégal beele ɗo so tawi neɗɗo soodi kayitaji ɗi mbatta caɗele eyyi hono wiyete Abou Diop comme caɗele ɓe mbiyata ɗi kayitaji min mbawmi wi ko caɗele kayitaji ngala gaay so tagui mbimi caɗele kayitaji ngala gaay sa rewi voie normal o mo gandanɗa ne hembo poɗɗa rewde daña kayit sa mo rewi dañat kayit aɗa andi lotissement koko heewi façon lotissement ji kodi keewi façon ngaji ina waɗi lotissement mo gandanɗa ne ɓe mbiyata ɗum ko lotissement irrégulier ina waɗi lotissement mo ganduɗa hoorema lotissement clandestin so yiɓe yimɓe hewɓe ɓe jiiɗa ɗo hande heeɓe jambita caɗele kayitaji ɓe mbasata rewɗo ɗo ɓe poti rewde mais si ɓe ndewi ɗo ɓe poti rewde ɓe dañata hay caɗele goote sa waɗi lotissement clandestin ɗum wonta ko lotissement mo gandanɗa ne o waɗaka accord de mairie a ala protocole mairie joni ɗum janggo e jaam sa sohli kayitaji a dañat caɗele kayitaji mais sa dañi fewni lotissement mo hoorema mo ganduɗa hoorema o totti ɗumon leydi ndi on mbaddu protocole d' accord jaaɗa joom gueso ba mbaddu ɗon protocole d' accord jaaɗa commune to mbaɗɗon protocole d' accord an commune o dañi ko foti ko dañde an promoteur o dañɗa ko poɗɗa ko dañde joguiɗa protocole d' accord ma joom gueso ba jogui protocole d' accord mum a dañata probléme kayitaji hay sa goto eyyi ɗum woni lotissement mo gandanɗani ko mo dewɗo bolol mais lotissement mo gandanɗani ko lotissement clandestin an mbiya hande min jeeyi leydam gara mbaɗa gadda machine ma mbaɗa terrassement a ala hay kayit goto ngara ñippa bornoje tammila yeede sa yeehi mairie to dañat caɗele ɓe koñatma dañata kayit te heeɓe tawata ko ɗumne ko lawol ɗum woni
e par ce que rewani ɗo ɗo poɗɗa rewde par ce que min lotissement ji ɗi liggotomi fof kala mo ganduɗa hoore mum hina jogui leydi mum yiiɗi kamɓe tottumi liggo aussi sa ala kayit mi liggatako e si woni guesa mo ganduɗa hoore ma baɗo guesa ala kayit min mi liggatako mi jaɓata golluko ala kayitaji sa addi kayitaji ma noon jahmi mbaɗmi vérifié ha ƴewmi tawmi fof fina leeri mi yaha mi waɗa démarche uji ɗi fonni wadde ha hanto mi yaha mi waɗa démarche am hakkudamo mairie ha hanto mi ara mi liggo simi liggima han paari mi tottuma quota ma ƴetta quota ma min mi ƴetta quota am si waɗi ɗum hay caɗele gote wotta e caɗele ɗe nanta hen foof ko ɗum mais caɗele gote ngala hakkude mairie ji ɗi ko kayitaji ɗiɗi ɓe kalata caɗele gote ngala hen ɗum kala mo nanɗa hina hen woyto caɗele ko ɗum addi caɗele ɗe mais sa rewi ɗo ɗo poɗɗa rewa dañta hay caɗele gote a jaama musidɗo goto men gadɗo ñandeno o wi gooƴi ko neɗɗo juɓɓuɗo joguiɗo 16 mum tabarakallah min jii galle on feewno ha feewi o wi kadi gooƴi liggoto ha taji mum peewa kono ina ɗeɓe tiide seeɗa omo tiiɗi coggu seeɗa ko jabotoɗa e ɗum eyyi haɗa andi ɗum mami hen amtu jaaba seeɗa taki mbimi mami hen amtu jaaba seeɗa ko moƴƴi wawa weeɓ ko moƴƴi wawa weeɓ Abou Diop sabunde wuppata hoore mum min mi wiyata neɗɗo ni mbami meɗa feewi walla ni mbami c'est pas important neɗɗo waɗat kolla ɗum yiya min téere jam taki mbawa weeɓ min mi waɗata bazarde leydam jogimi koko selli jogimi koko laaɓi te ko juuɗe celluɗi kemmi min ƴetti jawdam mbanmi hen min andino kebrumi ɗum mi wanterta ɗum mais meɗa hen toujours aussi ne meɗa hen heewi wat balle meɗa hen heewi wat balle ɗe ɗe kewmi hen wat woni hoɗum hande neɗɗo hina wawi ara waytanoma wima meɗa jogui meɗa sohli e konni waytanoma wima hande meɗa yiɗi ɗo nanni mi ala ɗo nanni jogoɗa hen yurmede ma mbawa ɗum hen wallu ha heeɓa kamnene daña ɗo naati e ko heddi kone jeygu ne heewi façon par ce que jeygu terrain ne heewi façon ngaji par ce que garɗo jogui kas no sooda wawa fot a neɗɗo mo gandanɗa ar hande yinma totta avance ndiwodiron ɗo duuɓi ɗiɗi hinamo yoɓra par moratoire par mocce lewru fof nanduma mocce walla lebbi ɗiɗi fof nanduma mocce ɗum wawa jiiɗo an neɗɗo mo ganduɗa hoorema ko joguiɗo cash no ari no sooda ɗum wawa won gotum o joguiɗo kas no yoɓa on hino wawi ɓuuri weeɓrede seeɗa e mais différence o wona différence ke waɗɗo ha no feewi mais ɗum wawa fot par ce que hande jeeyowo o joguiɗo tereji mum no yeeya walla kala kay andi kala ko marchandise o wawi wonde ɓurani ɗum ko sino yeeya o yoɓe o coɗɗo ne yoɓa ha gasna ɗum ɓuri woni avantage codowo woni avantage jeeyowo a jaam minen sa yimin mbi noon komin keeɓa caɗele kewɗe minen koye amen yimɓe rewoɓe amen yomin ballu ɗumen min dañi caɗele kayitaji ɗi konko kalɗa kadi ina laaɓi a naati damal gongal wonde coodowo dasa e coodowo kas beele kone coopérative noon keeɓa liggodade mumen no mbiɗa ni service ƴetta ina yoɓira seeɗa seeɗa walla ala ko goto goto tan eyyi Abou Diop minen men kewi liggidde coopérative minen kewi liggodde coopérative par ce que liggey o mo min goni o façon neɗɗo foof ma arama meɗen liggida coopérative meɗen liggida privé ji aussi eyyi hande wona Abou Diop o sohlo won hande leydi ara haalnami mi holla ɗum leydi ni mi jogui mi weela ɗum o daara o hay yiya yona ɗum weela ɗum min biskita ha min nanodira mi totta ɗum tawi ko coopérative aji ɗi aussi ne par ce que coopérative la plupart jeeya hande coopérative coodaɗo tereji no yoɓa cash weeɓani tawi heno woodi ne heewani par ce que coopérative o la plupart koko heewi façon ngaji ko ɓuuri ko heewde hen ɓe hen garat si on jewtidi ha on nandiri mbaɗon protocole goto mbindon protocole hakkude ma coopérative o woni objectif o mbaɗon jewtodirɗon ha nandirɗon hen taw ko par lewru foof o dokka naggam o fee kayitaji ko naggam o lewru foof a totta naggam o voilà ɗum a nder ɗum hande coopérative o so ari si on jewtidi ha on pamodiri
hoode nannu par lewru on jewtidata pamodiron wooda sombo wawi nannu taw on jewtiti hen nannandirɗon wima min ko temps mbawmami tottude avance chaque lewru mami nanno temps chaque lewru mami nanno temps ha gasa nder ɗum noon hino wawi won pendant 1 an ça dépend coopérative hino wawi won pendant 2 ans hino wawi won pendant 3 ans hino wawi won pendant 4 ans e ko noon affaire coopérative la plupart ɓuuri ko heew noon heewi yahrude e noon heewi yahrude wadde ɗum firti koko min jii ko ɗum tan joga walla jogii nokkuji goɗɗi pewnaɗi walla goɗɗi ɗi ganduɗa cowa fewnede ko pewneteɗi eyyi Abou Diop no mbawmami wiide wona ɗi nokkuji tan jogimi par ce que hande nokkuji ɗiɗi joguimi foof mbeɗa andi hande si en mbi hande mayni mbad visite journée o foof weɓata par ce que no heewi machallah heɗi carodiri aussi ɗi gonani banggue goto dagi hande hen ɗo goni ɗo e gorom dey meɗen ɗo jogui sikkuji ɗo e gorom dey ko wayno zone lac rose o meɗen toon jogui sikkuji e wayno Deni Ɓeeƴi en ko wayno Persindiri ko wayno Kañak ko wayno ɗo ha jaaha commune mo Kayar fof meɗen toon jogui leydi ndi wonani nokku goto nder leydi ɗini aussi ni prix ji ɗini ɗi wona prix goto par ce que zone fof mo jiiɗa prix o momo jarata zone fof prix mum eyyi par ce que tagui ɗum hande min meɗa jogui tereji ɗi ganduɗa hoorema hiɗi mbawi jar hay 7 millions 8 millions hande amana hino waɗi mo ganduɗa hoorema ala moyen so arde sooda terre 7 millions 8 millions meɗen jogui tereji ɗi ganduɗa hoorema hande ɗi jarata ko 3 millions 500 wasta ɓe ganduɗa hoorema si ɓe gari tawa heɓe ɗon doole mumen kaka ndi meɗen jogui ha tereji ɗi gandanɗa ne ɗi jarata ko 2 millions 500 waɗata ɓe ganduɗa hoorema doole mumen ɗon tolni par ce que hande sa joguimo sa wi ya jogo terre 8 millions 10 millions ɓolo amma yiɗi wallu musidɓe ɗum wona ko satti seeɗa ɗum adi terrasse maji ɗiɗi min mbaɗata ɗum waɗi zone ji ɗi gandanɗani sa toon dañi prix o hembo wawi ɓuuro hoybude par ce que leydi kam ustaka ɓeydot rek dagui hande kala ɗo déclarement mbimami ɗo ko 2 millions 500 jarata sa joɗimo 2 ans 3 ans sa ari mbiyata 4 millions 500 5 millions eyyi ɗum wadde minenne ngal ballal on banggue kala ɗo min jii terrasse maji ɗi gandanɗane heɗi ɓuuri hoybu tan min jahat min liggo min laarata ɗo seeɗi valeur tan par ce que ina waɗi ɓe gandanɗani doole mumen tolnaki toon te ɗo jarata hande 8 millions o ɗo jarata 2 millions 500 ɗon si yeehi hande 4 ans 5 ans hande ɗon 6 millions okkatama ɗum par ce que leydi way noon mawnat kono ɓuytaka a jaama googi gonɗen koye sakket yewtere nde mi artanani no mbinomi ni yimɓe heɓe soodoɓe no gonɗe caɗele banggue kayitaji donki a haali joni ko wadde lotissement ji ɗi ndewande lawol walla ɗi kalda kam googi hol ewnago panta e hono ma en joguiɓe kayitaji joguiɗa ɗi no gollo hono ko golloɗa ko tawa kañen natata ko ngala kayitaji keɓe kalisaji yimɓe donc yimɓe donc hebde kayitaji ha arde caɗele hol ewnago panta e mabɓe eyyi yenagogo payɗan e mabɓe woni ɗum yo neɗɗo takkimo liste kala ko ganduɗa hoorema koko mo addanta caɗele janggo e jaam reena ɗum ɗo gonɗen ko leydi Sénégal loi hin ɗo lawol hin ɗo sa liggima ko ganduɗa hoorema koko mo addanta caɗele janggo e jaam ne ko hoorema tan gaddanta caɗele min mbimi ko neɗɗo kala promoteur bawɗo won an kala promoteur immobilier bawɗo won an gonɗo nder leydi Sénégal kala ko ganduɗa hoorema haɗa ɗum liggo rewni ɗum bolol par ce que sa ɗum rewni bolol amma heɓ kayitaji ɗiɗi poɗɗa heɓde ɓeɓe nanata ɗo heɓe goya kayitaji fof tawi tan neɗɗo haala tak hakkude mum Allah caɗele ɗe ɗe mbimami fof ko caɗele woni lotissement kala desteji badteji lotissement kala par ce que ɓuuri la plupart sodoɓeɓe la plupart hino hen heewi ɓe ganduɗani ɓe gandi dans lotissement kala deste a lotissement mo gandanɗani ko o lotissement dewɗo lawol eyyi ɗum hewɓe hen ɓe ganda hen ɗum mais hino hen waɗiɓe hande ɓe ganduɗa hooremani aussi ni eɓe jogui leydi pinal ngal ganduɗa hooremani a wawaɓe yeewana ɗin ɗon lotissement ji par ce que ɓe jaɓata eyyi par ce que si lotissement woni lawol an sa fewni ha parɗa ko woni ko hay lawol hoodema yeey
an kota o mo dañɗa ɗon yahi yillanoma kayitaji yaha wat déposé par ce que an sa dañi protocole jogi droit wadde déposé so yeehi mbaɗa déposé kayitaji ɗi jalta inde ma si jalte inde ma hande si jalte indam Abou Diop ari sohli min jewti hamin nandiri mi itti kayit mi wi ɗum hin mi tottuma mbaɗɗa hen photocopie carte d'identité ma sa toon yeehi a dañta caɗele kayitaji hay caɗele gote dañta hen ɗum kam min haalanma ɗum a jaama gooƴi yeeɓiyankoɓe Ayaw Piindi TV hettiyankoɓe RTS on nani on paami ɗum ɗo ko hasi mawɗo hannde e leydi ndi sodoɓe donc dañde kayitaji caɗele no keewi hen wonko haali noon no wawi amnade nadde ɗo anda ɗo ala kayitaji rewani lawol ene wawi heftade jomum ko ñagade Allah rendinoɓe buuɗi ɗiɗi buuɗi tati gam yilade no koɗi Allah hokkuɗumen no koɗi ɓe ganduɗa ene liggo hen ɓe Allah hokkuɗumen nunɗal on jii en paami ma en gartano kadi laabi goɗɗi so Allah lamɗo jaaɓi